Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe hiɗiɓe daroɓe e Yawpindi TV en garti e kattanɗe jomiraɗo e subaka hande o gam yettinande on ko sifa e kelle gadan e jaydiyeji leydi Sénégal joni paɗen ko e jaydiyeji ɗi. Aljuma tati lewru jiiɗiɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jaydiyeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Walf Quotidien kamɓe musidmen jaydiyankoɓe ɓe jayde Walf Quotidien ɓe garti ko e ko wiwiti alhaali ɗin ɗon nomination ngaji fewde kay e ɓe ganduɗa kañummen goni les élus locaux kamɓe musidmen jaydiyankoɓe ɓe mbi beele hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wonani e lañde gam tekkinde banggue muɗum ko yewiti e ɓeydade siɓɓitinde on ɗon coalition muɗum hani e takkiɓe ɗum woni ko waɗi gardidi natal muɗum kono noon kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti e on ɗon promesse woni tan ɗen ɗon podoje ɗi ganduɗa kay laamu ngu fodanima les collectivités territoriales ɗum ne kadi ina tawe e jayde nde ɓe garti e député Samba Dang mo Pastef mo ganduɗa kay kañumne ɓe kolliti noon konngudi muɗum ko yuti alhaali e Diomaye kam e Sonko ina tawe e jayde nde kono noon kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti ko e on ɗon série des accidents woni tan ganduɗa kay ko yuti alhaali mabugol leydi toon to nokkuji gasirɗi kanŋe tawteɗi toon to diwan mo Kédougou ɓe kolliti noon ko ina abbo e yimɓe capanɗe joyo kañumen kay goni ko kawri e ladial e ɗin ɗon nokkuji gasirɗi kanŋe e hitande hikka nde so tawi kay imam ko ina abbo e woni capanɗe joyyi neɗɗo kañumen kay goni ko kawri e ladial e ɗin ɗon nokkuji mabboji taw ko nokkuji gasirɗi kanŋe hono no wiiri e jayde Walf Quotidien ƴeewoyen jayde nde ganduɗa kañum woni jayde quotidien Le Quotidien ko hen arti ɓe mbi ko caggal kay nden ɗon mabbande nden ɗon yerɓande waɗi toon to ganduɗa kay kañum woni to diwan mo Sareya to falde nde Sareya e nder diwan mo Kédougou ko ina abbo e yimɓe jiiɗiɗo kañumen kay goni ko kawri e ladial e ñalawma ko to ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum simen jaydiyankoɓe kono noon ɓe garti e gonɗon lundo ganduɗa kay waɗi nokku jam hakkude mumen e jaydiyankoɓe ñalawma hanki o ɓe garti noon ko yuti alhaali on ɗon teskamuya moɓe jogui ko yuti alhaali Ousmane Sonko hoorejo suudu sarɗiji leydi Sénégal ɓe mbi ko Sonko oɗo saaha kay koko yiiɗi wadde installé dictature toon to perchoir mo assemblée nationale ɗum woni koɓe mbaɗi gardidi natal mabɓe kono noon kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti e Doura Baldé mo ganduɗa kay o kañum woni duttiro toon to on LONASE ɗum nene ene tawe e jayde nde te jayde arti e acte 4 de la décentralisation mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o yiidi eɓe mo ganduɗa kañum woni les élus locaux hono no wiiri kam musidɓe jaydiyankoɓe kono noon jayde nde arti e caɗele teskaɗe keppogel dijo o leydi Sénégal ngel ɗon kawguel winderiyankowel ɓe garti noon eɗen ɗon caɗele kala ina tawe e hello jeegom kam e jeeɗiɗi e nder jayde o Walf ganduɗa kañum woni quotidien Le Quotidien ƴeewoyen jayde Les Échos kam musidɓe jaydiyankoɓe ko hen ɓe garti ɓe mbi ko les supporters l'équipe pogel ni jooma leydi Sénégal oɗo saaha kay erima tan nde Pape Thiaw itette e gollal muɗum ko ɓuuri yawde e yaccade ko ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe kam musidɓe jaydiyankoɓe kono noon yimɓe jaydiyankoɓe garti e omo ganduɗa kañum woni Abdou Mbow mo ganduɗa kay suuti konngudi fannu ɗum e omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko hoorejo suudu sarɗiji leydi Sénégal ɓe mbi noon ko les oppositions ɓe mbi tawi ko les députés de l'opposition kañumen kay goni ko waɗe campagne woni tan o ruuma jardibo gam o wadde dénoncé omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko hono no wiiri kam musidɓe jaydiyankoɓe konngudi maître omo ganduɗa kañum maître Aissata Tall Sall wondude e Abdou Mbow hani e député Moussa Hamady Sarr kamen kala konngudi mumen ina tawe e hello nayyi e nder jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde Les Échos jayde l'Observateur kañum arti e ko yuti e ko ganduɗa kay kañum woni coulisses des Lions ko yuti e on ɗon coupe du monde de football baɗɗo on gonɗo e wadde toon to doraji dontude Amérique hono no wiiri kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti noon e on ɗon scandale mo ganduɗa kay teskaɗo équipe o scandale noon mo weɗani jangtade ko ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum kam musidɓe jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede jayde l'Observateur ɓe garti noon e ɗen ɗon caɗele
caɗele teskade hen hani e gonda kay ko fotano wonde e nattina e nder gueɗe ɗe ɗum kala e jiya e ko addani équipe o walede éliminé hono no wiiri kam musidmen e jayndiyankoɓe jayde ganda kay kañum woni jayde l'observateur ƴeewoyen e jayde turbine quotidien kamɓe ɗon ɓe garti ko e ko yuutiyal haali ganda kay kañum woni Ousmane Sonko ɓe mbi ko Ousmane Sonko ɓe mbi ko Sonko autorise ce qu'il refuse à Diomaye ɓe garti noon ɓe mbi ko Ousmane Sonko kañum kay o woni ko jaɓi ko salani ko so mo ganda kañum woni horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko ɗum woni ko ɓe mbaɗi e gardindi natal mabɓe kam musidmen jayndiyankoɓe kono noon ɓe garti ko yuuti e alhaali ɗi noon député ji ɗi opposition mo ganda kay mbaɗi ganda kañum woni kuccam hakkude mumen e jayndiyankoɓe ngam artude e ko yuuti e alhaali mo ganda kañum woni gonka suudu sarɗeji ɗi Sénégal hani o mo ganda kañum woni Ousmane Sonko ɗum kala ina tawe e jayde nde Ceerno Alassane Sall holliti wonde Ousmane Sonko yiɗi kay ko hutorade won ɗon aperçoir mo ganda kañum suudu sarɗeji leydi Sénégal o walla installé dictature ɗum kala ina tawe e jayde point acti kañum arti koko yuuti alhaali e série de limogeage walla saha kay e jagge kewde taw ko jeyaɓe landa Pastef nene guitte e gardidi e gollorɗe ɗe gardi wolliti toon kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe mbi ko Fadilou Keita kam e Waly Diouf Bodian beele ɓe gonani e sursis ɗum ko namdal ngal waɗi kam musidɓe e jayndiyankoɓe ɓe ganda kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde point acti kono noon kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti e opposition o kam e ganda kay kañum woni suuti rentini sembe muɗum ngam habtade ɓe ganda kañumen goni député ji ɗi landa Pastef ɗum ne tawe e jayde nde Ceerno Alassane Sall kamɓe o mo ganda kañum woni Aissata Tall Sall mo takku wallu ɗum kala enena e jayde nde ganda kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde nde ganda kañum woni e jayde e point actu jayde Rewmi quotidien kañum article yuutiyal haali révision constitutionnelle ɓe mbi ko mo ganda kañum woni Ousmane Sonko walla ni oppo ɓe mbi ko ɓe ganda kañum woni opposition parlementaire o kañum kay woni wadde vilipande o mo ganda kañum woni Ousmane Sonko ɓe mbi ko l'opposition vilipande Sonko à l'international ɗum woni ko mbaɗi e gardidi e natal mabɓe ɓe gartini kadi e ministre des forces armées ɗum kala ina tawe e jayde nde Konnguli Abdou Mbow ina tawe e jayde nde ganda kadi woni jayde wiyetede e jayde e Rewmi quotidien jayde guendiri nde lo saloy kañum arte ko e décentralisation ɓe mbi ko horejo leydi ndi ko yuuti alhaali ɗum ganda kadi kañum woni acte 4 de la décentralisation ɓe mbi ko kañum kadi nden ɗon e ɓoole woni ko ƴetti forme so tawino ko sigguyel mbiyen walla ni ɓinguel mbiyen ɗum ƴetti tagodi hono no wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti noon e ɓen ɗon jiiɗi ɗum ganda kay e kawri e ladial toon to diwan mo Kédougou to wiyete ɗum ko caggal mabbande ɗum kay ganda kay kañum woni nden ɗon nokku mo ganda kay ko nokku gasirɗo kanŋe ko ditti noon ko ina tolni e yimɓe jiiɗiɗo kañumen kay goni ko kawri e ladial hono no wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe jayde arti ko yuuti alhaali gonka keppo gendijo leydi Sénégal ko ditti kay yonti hankkadin ko yimɓeɓe mbaɗa miccido ƴeewa ɗen noon caɗele ganda kay kippo ina wuuri ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe gasi ha laabi ceer ko ɗum woni komin kemno rubinanade ko sifa e kele gadane yoga e jayndiyeji leydi Sénégal aadi meɗen e ruɓindo jayndiyeji wonata ko altine soko weeli gueno ɗo e nden min ɓe on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.